Meda weltani on ko subido men fi humpita gor ko fewndi ko fandi ka der leydi meden jemaaji jentibe men hande ko talata 10.9 lewru novembre 2023 men salmini on mewi on ko toli ka kumpital wono fami ron non ko fewndo saido men watata e sokeji men kumpite de me wayon hebande nyallangal kono ngacce hakke men nyogganan tobbe de won den tindorde den kaner kumpite men e yewte ko fewti muraali politik din hande de talata 10.9 lewru novembre 2023 Ella ka capital meden Conakry ko be sonna be suka be tawda be demo jobere RPGR Kansiela woni ko yalti webitugol mettuberde mudum filande tagol harayo Alpha Condé artuka leedi lagine ndum muradu fe yiri me watteru nge sokeje mon kaner kompite mendo Senyuri edun do nge yewte ko fewti di yewtereji wondi wadde hakkunde demo jobe syndicat e gouvernement on ka sayon fewni do ko tawata hande e de talataare hella ka bourse du travail wonno ko jemaaji heewdi tawdaabe haraybe syndicat be duki feli horebe hikibe ko fewti di yewtereji ko tawata be sappori wendon honduto nye ko fewti ngenaareji ndon kari fejjiri men kalfianton don ka der compte men do Jamaaji jentibe men nokku kala ko jentor don hitaw woddito ko tobbe de wonden honorde den ni en tinde joni firten fensiten Kumpital Nonne la misal men tin on fi fokin tingol kumpite mende o colonel Jono dirtedo Celestin Pepe Bilivogi chef divisionnaire pension militaire wonno ko fawa juude ka biro makko de alarbare jetati lewru novembre 2023 ko tawata ko bete dapade be dum ko sandarma e woni ko hewti fay mo juude hunde non aninde fotaka sayon fiondi do wondo mo dartanadi on e bengure makko den bayi maitre Salif Bevogi haka sayon fiondi do be babali haray humpitade ko hontoni on tedda padeje mo woni dartanadi nawra o maadini edi konguri do ko de alarbare yawtunde woni ko horejo noddi mo telephone wi mo himo fala be hida o wi be mo kabiro makko ko yo service pension militaire gollata hella ka walluha sandarma e wonno ko hewtiri don hino jogiti convocation be jettimo be nabbi makko goto anda min tigi wondo mo dartanadi mi anda honto woni hande hilang ani be ngure makko den kadi no ani bayi himo wonde e nawnare jabete tension e de bimbire tene woni ko mi hewtiri kandu sudu be tedda padebe halfinabe ko fewti tewtewure de ha e ndu suru nyaawirdu be militaire be min din do di procureur on e juge d'instruction on ko no mi waawa li hebude ko laabi hay fos dum do haray anani lan fota bay goddo hay si tayi mo bonni sharia on hino hana rewede ko dum woni ko webiti do maitre Salif Bevogi bay non be fewtina malandal si tayi haray ndum muradu hattagol o do hino yowiti e koko feji nyande 9 novembre hella ka kasumango Conakry maitre Salif Bevogi wonno ko jaabi don kasayon fewndi do be waawata yewtude hay fuy bay be anda ko turido fewti Kumpital Jokkitone en kumpite men den senyuri edun don e yewte ko fewti de nyaawre ko humiti di albalawji wadunodi nyande noga e yedati septembre de hitande 2009 ko tawata du wonno ko addi tallal lakki muradu heseru hella ka der leydi meden baye wi kumpite de webituno demo jobere aduna yankore dun ko oni on wonno ko be holli jamaaji yahadi wa temedere cappande jowe jeri de wonno ko laji mudum hobi sonnaabe dola wobbe kadi hatta ko tawata de nyaawre no darnano wadini balde du wonno ko fuditi hanke de tenere sapote te lewru novembre 2023 ko tawata ko o ministerjo halfinanodo ko fewti yewtereji dinge fewndugolamu CNDD dun ko tibu kamara woni ko yewti ka leggal on hande kadi non e de talataare wonno ko jokkiti hewtugol ka leggal on fayntin fi seedi tagol no di muradi feirno o mandine di ko nguri do e ganyallal noga e jetati septembre wonno ko kawraabe ngollay be kasare ari kasudu innila yum immo bay ko woni fejjude kasare kon dun don hino holbini be wiila be fala yaade gollugol kasare kono dun do babata newade bay tallala kede woni ko fuddi e be tawdaabe ka force vive ko bawto du woni ko mi jenti e di radioji ha hewte di telefonji muraade di woni feirde mi woni ka suudu nyalla ngal fu capitaine Moussa Dadis Camara no dilan holandi lan sitay hila wayaade ka biro mini lan do leedi ni laawo lala mi waawata no jettude den angisande yalta yon saidon tentini min min ko rato ma mi hodi jogondire den ko den nokkure don burno heewude lan anditi do wonno ko haddani lan isa wonno ro gouverneur ma mo ngon fi yara nan ka suudu me yaade oto wal fi mi hewti ko kan alfa yaya bay mi ari mi tay capitaine Moussa Dadis Camara hino jodi donge couloir o nilan ti boy ko be wadi lankon tawsiya hi ko ko be wadi lan min dun ko ngala wonan nola bay mi hiduno mo don e ande hilan andi Moussa Dadis Camara ko neddo holi do mi wawno hide tay fu yala ko mi wawla bawto dun o yeltiti ka biro makko
Ander biro ma kodo ngari buhi no tumbondire. Wano no wawi no ngari mo beno wade ya utere jino nganya lalfe iri. Iwo bewi no lando ledi ni bebe laje mudu nhubi ko ender ko buk ondir tekong. Kono miini be wanano woniri. Iwo be woniko laje mudu nhubi ko tabata ko kure woniko hutora. Bay mi wola ni mudundo ngongaldi. Mi wika no kudong. Mimi wanali ko misediti. Kono ber adaru dije maji fe ini do. Dundo ngo kure wawata wonde sombo makbe. Ontu mausifika no kure do. Himo hebilade fi jetu gona baselu lalengjalo hila kalede janane. Ojo kito nye undigu ma kongon o yewti didon ya Abdoulaye Wade ardinodo leydi Senegal ni mi weltori dum do mi tay dum don ko ebore mojunde ko bawto du woni ko mi yalti ka nokure don kono min hari mi ala kasad mi wawata sifade ko honno du woni ko fejjiri ko dum do woni ko mi wawata yewtude ka sodu nyaawirdo do ko fewti dingal balawji ko dum woni ko sifi don tibu kamara hande ene talata resa pone lewru novembre 2023 ko hewti ka legal hospital Jokito den kumpite mende wano na miholdiri ononka atopi hunorde ko betumbo ndiri hande nde talatare sapo na eleuru novembra 2023 nunko be sindikalisbe watu dade be gollebe hella ka bursu di travay wano konga kireji yalti nde bimbire bae buhi hariebe gollebe mwabino beka nukure don hibe duka be fela be hola metu berne makbe ko tawata hibe tonyiri be sindikalisbe imina be fitinti tugole guvernement on wadu gulmu masu kainir li gulleji di boni wadde hakunde makbe bae nde nukure kongal dental makbe wano wadde don ko tawata hari syndicalisme ben hino yewtu de be gollabe no muradi di woni feejirde wonno ko be podondiri don fota hawo be mabbe wure yalti no kure den goddo tinda do mudu wonno ko mandine di konguri do dum do hino way wasibe jamfike men woni ko men humpiti ngenaariji wada maton men tawtata ko fewti ngenaariji din ko di kongudi wonno yewtude be gollaybe kono dum e dum mun haysi tay wonno ko dinga kereji yaltiti yewtereji di wonno ko jokkiti bay e wi wobbe be syndicat be imminaabe ko fewti wadugol di yewtereji don dum ko wono Abdoulaye Bari woni ko be holli Paul Galfota woni ko hebi hakkunde mabbe gouvernement on ko fewti haraydi yewtereji wonadi wadede o sifi e di kongudi do ko fewti haray muradu syndicat yaagal ko yewtereji di woni ko jopporte fiyo e boje mo e jettede si tawi non bebe men woni gollidude be men woni dartanade humpitaaki fota dum don hino hasi ko adda sattende fino wata dum don wadu men sifanike be fo numuraari de woni feirde e der nanon lide wadaade den men e gouvernement woni ko be fodi men be beedana e gollay be men fo njoddi dum don ko hunde welnde men fota ko me wawata non wartude don kadi ko fewti be stagiaire be mana wonbe kitade hella ka RTG me wawi yewtude kadi fino ben do wawi re jettede hella ka fonction publique bay hino wodi ton stagiaire be wadu be wadu jappande nay hella ka RTG be ala ka yobede ko nafata be bay ko guluji temedere madum guluji temedere jappande jowi woni be hendade de lewrundu dum do wana joddi ko tipude dum don fo wadi simen jabi haray wadu gol batti jungo e kaydi menen e gouvernement ko fewti kadi be gollana be hore modum patrona woni ko tawti moje jettade den be fodi men don bilende hitande 2024 wona kadi ko men darti ko fewti din golleji ko dum woni ko webiti don secrétaire général Feza Telon Abdoulaye Bari hospital Sengiure dun do yewte ngo fewti muradi politik di wana no mi holliri on non ka tobbe honorde hande de bimbire talata sappo na lewru novembre 2023 ko suka be hewbe watto dade sonna be tawda be demo jobere RPCR council woni ko yalti ka hore lai fi webi tugol metto be demo dun no alfa ko de hewti tira ka leedi lagine do be sonna be tawda be demo jobere RPCR council woni ko be fodi don be moto be darobe habbito alfa ko de wa artude kalamu hande talata re non sappo na lewru novembre 2023 wonno ko be albe titi hella madina dum ka commune matam be non sonna be wonduno be suka be di quartierji be jogitino pancarte je mana e nokeli ko windi suka be hino fala yo alfa konde artu ka sori fofana Mohamed Diane oye gilavogi be fo e mabbe be accite men tawta golleji dum wadde crier fon ko dum wonno ko windi eden pankarto jirbe jogitino goddo non tindaado mo webital inde mudum wonno ko sifedi ko ngurido e galdo haray meden hebili meden e der leydi ko tawata nyande o e nyande muraari di burte woni sattude menen sonnaabe be meden hebili fi alfa konde artu kalamu o nyawda ngakereji din fo hino ande alfa konde wonali ko wadi batte jungo e kaydi o citti laamu ngun meden landiti ardi be ben kasayon fewndi do yobe wadu wote be accita laamu ngun hino watti non non kadi haray meden landiti yobe hore be me tawda be demo jobere RPCR yel jogita be hellay di ciudi ka sitirdi ko tawata be wundi tay mudum hellay ndu suro nyaawirdo halfinan ko fewti hettugal jawle murtinaade den dum ko kriefon yo hettu hore mudum andintina to nonga kere fusonaali ko yaltiti wawto ko ben do yalti webitugol metto bende mudum hay si tay hore be go wonno ko jetti boje fisaki tugol be wonno be webitugol metto bende mudum hospital
Seng iwri don hewtiren hella kindia yewten ko fiwti angal hiwarende bayende ki kidere tenen sappo tati noyetude talata sappo ene lewru novembre 2023 ener osu prefecture damankania won dun kilometre aji jeedidi hakkunde dun e sari kindiande ko bona anni en jogitinobe alaaji wadirde hare woni ko hewti bagi buti kaaji didi be wawi yaadude don e kaalisi ko yaata million chapande tati mbudi lagine hay si tawi non e den nokkure ko tedda paden dun ko militeribe woni ko hodiri don bay okan samoreya wona ko diti don men bona anni be do wawno yaadude din kalisiji bay e wi wobbe sede be tinda be mudum jeya be der osu prefecture da mankania woni ko be holli ko hella event uneur woni ko din bandiji kummaluji jogitinobe alaaji wadirde hare hewtiri kan okure don bagi din butikaaji didi ko tawata hari be fellude no keri din fo fi holbingol jamaaji din mamadou saliu jello ko tawata mo tawda e ben baganobe wonno ko sifiedi ko ngudi do ende ki kidere woni ko men baga do ko tawata ko jemaaji jogitinobe alaaji wadirde hare fota woni ko bagi men mi waawi hiide jeego e mabbe be ari be naati be yetti pinkaaji mabbe den be fewtini men be wi men yo men jonnube ko men jogiti kon fo e ko ara non taw men sattinno bay wonno hay ko men jogondire mabbe be yetti siizo be barmini lanka jungo be yetti sakon bay be tawi dole den to wawata gasude be fuddi felude nokkeri din fo adonon be naatude hari be sakki ke quartier on fo butikaaji didi woni ko baga butiki ko yumma woni don e min ko mi woni don nene an yaltuno fi hugol faabo kono jamaaji din waama no yaltude bay hari be accitude lowande nokkeri din fo sifi don won suka wuraado e modon e wi non fayntin on bagado woni ko holli ben hewtunobe don haren sumi geekeli mabbe din ibe borni chonchi militeri e kadi ko pistoleji be jogitino be yaadi don kalisi ko yaata million chapande tati e ordinateur makon e mandina tun e wi computer webi tare den siga din bagandeji no sokki fota hella tasen secteur je yaado der osu prefecture damankania la prefecture kindia computer Fijo fingol kumpite menden hewtiren hella kurusa hande ende talatare sappo ene lewru novembre 2023 ko ande woni ko finidi be yeye be hella yo makete mawdo kurusa tipude ko tawata don ko hite woni ko ubiti don addi don tallal lake muradu hesero bay maga sanje haydi wajiri di woni ko sumido roy royti e de bimbire e sitay jamaaji di wonno ko wakili fota wato dade saper pompier en be wawa no hubidande ngeng hite ko tawata e den nokkure don maga sanje yeye be siman tol plafond peinture e ko yeye te telefone woni dun don fo ko sumi goto onali ko lajal mudum hubi ko woni ko humpita goto woni ko barmi fota kasayo fiondi do be sumira be do wabali taw hare andude adadu kon ko sumire be don e piji mabbe din fo woni ko lutte ngeng hite don hino watti don kadi hare be andal ko hondu woni sombo hubugo ngeng hite don kumpital musibe jenti be men o fami hande kadi ko dedo kumpite wonno ko me yobani on me weltani ki on ko accitu don haajuji mondi hidon jenti me sitayi ko dum moyo o muyi entindo e kadi disa jondi arde fifiroji kumpite go wassalam.